alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'da. An jaabɗo, an tampuɗo, an jiɗɗo jaktede, ande solution to woni, aɗa andi hallowo ɗo woni, ko doga payato Allah. Allah fa firru ila Allah inni lakum min nadhirin mubin. Giɗoma al Mustafa sallallahu alaihi wasallam mo jiɗɗa o wima sa ani aɗa ko mbiyata ene raɓɓiɗi ene hoya ɗemgal wala hawla wala quwwata illa billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Koy ko ngalu e ngaluji aljanna. Non sa duumima hen, sa serane wiide noon, so ɗemgal ma woosi hen, jakteɗa, curteɗa, koltinɗa, dokkeɗa, ɗum noon duumoye wiide la hawla wala quwwata illa billah. Sa yi e jawdi ma kadi ko welma, ko yodma e ɓiɓɓe ma, biya la masha Allah, la quwwata illa billah, masha Allah, la quwwata illa billah. Ɗum noon yo ɗemgal ma woos e jangtade Allah e saɗa doga faato Allah hoto faati neɗɗo. Walhamdulillah rabbil alamin.